Assalamu aleykum. Onon kala to mbaawɗon wonde e wonirde fof, mi salmini on e mbaadi kuktidinndi. Hannde noon, ken artuɓe ngam yewtidde e banndiraaɓe ɓe ko faati e wasiyo ɓe ngannduɗaa hannde ko resondirɓe, woni debbo, woni gorko o. Hannde ko heen njiɗɗen yewtude, haa teŋti noon ko faati e geɗe ɗe ngannduɗaa ko bonnooje dewle. Ko ɓuri heen teŋtude, eɗen nganndi ɓe ne mbiya ko worɓe ɓe, ɓe ne mbiya ko rewɓe ɓe. Kono noon, inchallah, men kaal geɗe ɗe ngannduɗaa kañum tigi e heewi bonnude e dewle hannde ɗe. Ko faati e debbo mo ngannduɗaa kañum ko besndiiɗo ndewaagu muɗum, wesndaade ndewaagu muɗum noon, eɗen nganndi ɗum kadi ko ella debbo no feewi. Rewɓe ene poti tinnaade no feewi e dewle mumen, haa teŋti noon ko ngannduɗaa kadi ko ŋiñooje, sabu debbo besndiiɗo kam, debbo besndiiɗo ko ngannduɗaa ko ɗum woni ndewaagu muɗum, ko huunde hesɗinde no feewi. Neɗɗo noon ne foti yiɗde hoore mum, nde wonnoo yiɗde hoore mum eɗen nganndi koye dewle Allah jeyaa. Ko ardii fof, sa fini, hade ma waɗde haydara, aɗa foti naatde nder taarodde, lootoɗaa haa ɓanndu ma laaɓa, coccaa hunuko ma, taw noon ko aan idii ummaade joom galle ma. Won rewɓe ɓe ngannduɗaa hannde ko worɓe mumen ngaddoto ɗumen ummaade, ɗum ko westindaade jeyaa. A ummoto law hade joom galle ma ummaade. Pitta suudu ma haa laaɓa, haa heddo wertunde ɓaade ko ɗaaniiɗo. Mbaɗani ɗum préparé ko ngannduɗaa ko ɗum woni kacitaari muɗum. Mbasa lelaade haa mbenndola, sabu hannde won rewɓe ɓe ngannduɗaa hannde, so tawi a yehi galle mumen midi 11 heures, tawata ko joomumen ngummaaki hay dow leeso mumen. Tawata ko galle ene tunwi. Tawata ko waañ mumen naatotaako. Douche kam haalataake. Ɗum noon ko westindaade jeyaa. E debbo baaɗo noon noon, ɓaade a westindiima nder galle ma, hoore ma kam haalaaka. Sabu baaɗo noon, eɗen mbaawi wiyde ene jeyaa e rewɓe aamɓe. Sabu so tawi a aami tan, a aamat e galle ma, ngama hay waɗde e hoore ma, hay laaɓal e hoore ma. Sabu laaɓal kam, debbo fof ene foti yiɗde ɗum. Sabu eɗen nganndi ɗen ɗon geɗe kadi ene walla. Nde won noon, so tawi a fini suudu ma haa feewi, a fitti, a werti, a uri, so tawi ko cuuraay ma, so tawi ko parfum cuuɗi gonɗi ɗo henne ɗi, gorko ma e hoore muɗum ene jogoo coftal jooɗaade e ndun ɗon suudu. Kono so tawi a fittataa, so tawi a urataa, a wattaa parfum suudu ma, aɗa anndi aan kam e hoore ma waɗde a teddinaani hoore ma. Debbo foti ko teddinde hoore muɗum. Sa fini, hade ma ɓattinde kacitaari ma, no mbimi ni, a lootima, caggal nde lootiɗaa, caggal nde lawƴiɗaa hunuko ma, caggal nde njuulɗaa, saɗa ɓattina joom galle ma kacitaari, aɗa foti ɓornaade, hay so tawi a ñaantaaki kam, ɓorna taw ko comci ma laaɓɗi ɗi ngannduɗaa, sa ɓattima joom galle ma, a watta ɗum gêné. Ɓattina ɗum kacitaari muɗum, haccoto haa reedu muɗum heewa. So tawi yehi, itta ɗum ɗon haa laaɓa. So tawi ka jogiiɗo sukaaɓe, loota sukaaɓe ma haa ɓalli mumen laaɓa, ɓorna ɗumen comci. Haa teŋti noon e rewɓe ɓe ngannduɗaa kañumen tigi kaalden woni resaaɓe e galleeji mawɗi. Ko ɓeen hannde ɓuri westindaade dewle mumen, ɓuri mbelsindaade cuuɗi mumen, ɓuri westindaade koye mumen. Sabu wiyata ko galle ko ar ndenne, sa waɗaani mi watta. Kono aan ko poɗɗa waɗde ko tan waɗ ɗum. So tawi a yontaama, mbiya bone waɗi. So tawi a yontaama, suudu ene waawi jooɗaade balɗe ɗiɗi, balɗe tati, haa nde parɗa fof, taw suudu ma a fewnaani. Ko sa wiyaama tan, mbiya ko min yonta hannde, ko mi tampuɗo, mi waawa fewnude suudam. Kibo mo ngannduɗaa ko joom galle ma ngonduɗaa. So yehi, so tawi ko grand place, so tawi ko jewlo, so arti, suudu ndu naata ene fofto ndu. So tawi suudu ndu feewaani, so tawi suudu ndu uuraani, so tawi suudu ndu ne waɗi désordre, aɗa anndi kam wawata foftaade ɗum, saha mbaawa yewtude e muɗum, waawa wonde. So tawi ko aan yonta, a waɗat organisé, maanaam a jogoto njuɓɓudi, ngummoɗaa nde poɗɗaa ummaade nde, lootoɗaa nde poɗɗaa lootaade nde, peena suudu ma, loota sukaaɓe ma, change ɗumen, njaha jeere, ngarta. Won heen hannde, so tawi a tawi ɗumen e nder galle mumen ene caggina, cikkata ni wona kañumen ndesa e nder galle. Cikkata tan ko addaaɓe tan e liggo e nder galle, parce que pewata e koye mumen. A moorotaako, a fuuɗotaako, a ɓornotaako ko moƴƴi, a moorotaako. Aan to njiyeɗaa fof tan, mbaɗa kono tan ko liggotooɗo e nder galle. Kadi a annda to joom galle ma, sehilaaɓe joom galle ma holno ngummorto. A annda banndiraaɓe joom galle ma holto ngummorto. Aan e hoore ma, sehilaaɓe ma annda holto ngummorto. Hoddiiɓe ma annda holno ngardata tawru ma e nder galle ma. Poti ko tawrude ɗum no feewi, poti ko tawrude ɗum ko no yooɗi. Nde won noon, eɗen nganndi sukaaɓe ɓe ko kamɓe ngonduɗen. Kamɓe ne ɓe ƴeewata koye ma, ko heen ɓe mbaawata janngude janngo e jam, kamɓe ne so ɓe njehii galleeji maɓɓe ɓe mbaawa waɗde ɗum ɗoon. So tawii ko noon nanngirɗaa hoore ma, nanngirɗaa hoore ma tan ka besndiiɗo, a moorotaako, won heen ni hay parfum ngalaa. Won rewɓe, oɗon nganndi ko kaalanmi ko, won rewɓe hannde hay parfum ngalaa, won rewɓe hannde ɓe ngannduɗaa nganndaani ƴettude rasoir, walla mbiyen ƴettude lacette, walla ƴettude ko ngannduɗaa goɗɗum e goɗɗum, ngitta, njaafoɗon, leeɓi nafki mumen haa laaɓa, haa wiya cer. Eɗen nganndi koye nguleyki wona. Oɗo sahaa jooni, so tawii a liggiima seeɗa tan a warñat. Ene foti teddinde hoore muɗum e ureteeki. Cocca hunuko ma haa laaɓa, les noppi ma ɗiɗo fof lawƴete haa laaɓa haa wiya cer. Ƴetta parfum ma taw wona parfum tan ninɗo oɗo sahaa jooni ko parfum koyɗo poɗɗa ƴettude, mbaɗa e ɓanndu ma. Joom galle ma kadi aussi aɗa foti toppitaade ɗum. Nde won noon so tawii a toppitiima hoore ma tan, ma anndu no toppitirɗa joom galle ma. Kono so tawii a toppitaaki hoore ma, a waawaa toppitaade joom galle ma. Won heen hannde rewɓe ɓe nganndanɗaa ɓe potmi wiyde, so tawii ena njalta, ena njalta caggal galle, walla so yanngi, so innde, so mawluuda, so ko waawi wonde fof tan, so événement, ko ndeen njiyata joomum en ñaanto. So ñaantiima, njalta galle, ngoppa gorko ma e nder galle. So tawii a yehii a artii, comci ɗi ñaantoroɗaa ɗi, ko ɗiin ɓoortata, mbaɗa nder armoire ma. Ƴetta robbu ma mo ngannduɗaa ko lammuɗo tot, ɓattoɗaa joom galle ma, aɗa yewta ɗum. Mais mbeɗa sikki ñaantugol kam foti ko yooɗde e nder suudu ma, foti ko yooɗde e nder salle ma, foti ko yooɗde e nder galle ma. Kono so tawii ñaantotoɗaa ko boowal, a ñaantotaako joom galle ma. So joom galle ma yaltii janngo e jam, jiiɗo ñaantiiɗo haa yooɗi, aɗa jooɗii e sara mum ina uura ko weli. A, so rentaaki de, a ñakkat. To ɗum fof noon ko welsindaade. Oto mbelsinɗen koye men, nanngen koye men haa tiiɗa. Nde won noon, won heen ɓe potmi wiyde, won sukaaɓe ngannduɗaa hannde ko sukaaɓe tokoson, so tawii dañii ɓinngel gootel tan, mbiyata ko ƴetti retraite. So tawii gorko ma artii, aɗa foti fawde ɗum bottaari, mbiyata ko, "Hee, yaa addoy ndiyam, yaa addoy baŋ pawana, keblana bamma bottaari nde, yaa addoy baraade e kaasuuji," mais aan a yahaani to hay nokku. Duuɓi ma 20 timmaani taw, eɓe potmi wiyde. Ɗum kay a ronkaani ɓoornaade comci ma laaɓɗi, uura ko weli, mberta, ngaddana joom galle ma bottaari muɗum, ñaama haa haara, ngaddana ɗum ndiyam, pawana ɗum ataay, aɗa yewta ɗum. Kono so tawii fof ko ɓiɗɗo yo yaa waɗoya. Janngo e jam so yaltii, yii goɗɗo baɗan ɗum hono noon tan, so rentaaki, yahat. Te so yehii taw ko aan waɗi. Heddo noon aɗa nodda, ngare, o change, hankadi mi natti faamde mo. Taw noon ko haaletee ko fof, ko aan waɗi, sabu ko aan welsindii hoore ma, haa nganndanɗaa hoore ma. So yehii o yii goɗɗo tan baaɗo juɗɗo hoore muɗum, ponkuɗo hoore muɗum, nde wonnoo eɗen nganndi laaɓal koye dewal Allah jeyaa, yiɗde hoore mum kadi koye dewal Allah jeyaa. Ɗum kadi ene moƴƴi e debbo. Debbo kadi, alaa e sago keewaa kecce, dañaa feeling, a nanii de, ɓoornoɗaa ko yooɗi. En mbiyaani tan ñande fof yaa ñaanto. Neɗɗo waawi jogaade wutteeji mum ɗiɗi, taw a wuppat ɗum haa laaɓa. Est-ce que aɗa faami? Uraa ɗum haa uura, ɓoornoɗaa. E wonaa tan ñande fof ñaanta, walla so a yii mi watta ɗum tan, ko mi alaa. Neɗɗo aɗa waawi waasde jogaade hay dara. Aɗa waawi waasde jogaade hay dara, taw ko wutte ma gooto njogiɗaa. So a finii, nguppaa ɗum haa laaɓa, ñaantoroɗaa ɗum, uuraa ko weli, pijaa, njalaa, njewtaa, ɓattoɗaa joom galle ma. Mbeɗa sikki so tawii en mbaɗii ɗum tan, ma seɓor. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum tigi min ngaddannoo on hannde e yeewtere men mo ngannduɗaa ko wasiyaade tan rewɓe ɓe ngannduɗaa ko welsindiiɓe koye mumen no feewi, toppitaaki koye mumen, toppitaaki joom galleeji mumen, saha sukaaɓe mumen, toppitaaki kadi galle, nde wonnoo galle kadi alaa e sago toppitee, pittaa haa laaɓa, pobiraa, suudu ma ko noon, salle ma ko noon, hay so tawii ko salle de bain uji ɗi kadi aussi, yimɓe ɓe toppitoo ɗum, pitta ɗum haa laaɓa, pobiraa, no urirta suudu ma ni, ko noon poɗɗa urirde taarodde ma. Hay ɗum hannde wonɓe ngannduɗaa hannde so a naati douche mumen, so a wiyaama ɗo ko douche, mbiyata ko mara deytay lin, aɗa heppa ko njaltata. Ɗum noon debbo ceemeeɗo, desaaɗo e nder galle, a fotaani jaɓde ɗum ɗoon. Ɗum noon toppitoɗen laaɓal, sabu eɗen nganndi laaɓal kam koye dewal Allah jeyaa. Kadi ene softana gorko jooɗaade e nder galle walla gorko jooɗaade e nder suudu muɗum. Ɗum noon waɗanta on yeewtere nde ko Oumou Sy Ba, debbo mo Hoore Fonde Thilbo Min Njaaɓi. Haa sahaa goɗɗo e yeewtere wonde. Allah jaaraama, on njaaraama.